min intani mi range bagage jinmi ko arde wonde ɗon kono babam o yiɗi kam waɗ mariage forcé to ɗum min mi jabata ɗum kay rekki ɗum mi wawata ɗum waɗ andal walla mi wona ɗon quelques jours tan après ma mi ƴeewa solution gallo gallam décision am yahat ɗo jali ka ko ɓiyam ala ko mumƴinima hen te à partir de hande so tawi wan koɗo haala ngaddan tan so addi ko probléme won hakkude men hande yejjitanima goto men fof no andi goɗɗo ƴeew hoorema woti yejjit mawɓe no keewiide ɓiɗɗo ka ɓocconde jiknaɗo ka hayre kono on jejjitat ñan fof jiknaɗo en jogno ɓiyum hakke